fulfulde on calminama on jaɓɓama yewtere mon coftal balimen alet hande nde on ji ko fawi tabal ngal kaleten ko haala goɓɓodiral paamon noon jaadeten hen koye fedde goɓɓodiroɓe ene wiye les élites walla mbiyen eltoɓe goɓɓodiroɓe Sénégal wiɗa nande inde goɓɓodiroɓe mbiyen box Sénégal ɓe mbaɗi ɗeɗo balɗe heblo faade eltoɓe ɓe holko saabi-ngo heblo mamin bisumo ɗo e seeɗe Mamadou Dia Kanté joguiɗo konngol fedde nde goɓɓodirowo mawɗo Sénégal ma wallu en famde goɗɗum kadi ko ganyiɗen yewtidde tedduɓe woni haala fukko koyngel kawodire ñalaɗe ɗiɗaɓere oro joofi holno jiruɗon ɗi holiɗen diɗɗe kadi mbawi ɗaminade tawede jeetata ɓaltimmal koppa America kañum ne fuɗɗima aljumande tedduɓe ko ɗum woni mbaadi yewtere nde bisimilla. Eywa tedduɓe wadde en jokkat ha hande bismade heɗotoɓe ɓe salminde kadi heɗɓe karallagal ngal Cheikh Amadou Bamba Diop ha e Sara Doumbouya calminama hoɓɓe men hande ko Arouna Deme e Mamadou Fall yadude Mamadou Dia Kanté Mamadou Dia salminama a wiyama bisimilla ma e yewtere coftal ɓalli men. Assalamu aleykum onon fof on salminama mbeɗa salmita onon fof kadi mbeɗa ñaago jaam e radio he ɗum woni radio RFI fulfulde ewa yeeso anne a salmitama Mamadou Fall anne a wiyama bisimilla ma e yewtere coftal ɓalli men. A salmitama sohna Aissatou Ly en calmini hettiyankoɓe fof. Arouna Deme anne a weeɗama jungo bisimilla ma. Min calmitima anne Aissatou e calmini wonde hettiɓe en ɓe e joddide nde plateau. Eywa hande noon toɓɓere men yowiti koye haala goɓɓodiral on ji min gaddi ko goɓɓodiroɓe kutorto hande mataw ko hoorejo men o ko goɓɓodirowo kanko koye ɗum o ɓe mbawi wiide so arani gollade garan ko mon jogui ko naftorto goɗɗum Mamadou Dia Kanté ɗiɗo ñalaɗe fedde moɗon nde waɗi eto walla mbiyen hebli ɓe ganduɗa kañumen eltata goɓɓodiroɓe wonɓe ɗo ene Sénégal ko adi fof ko yidde andude holko saabi mbaɗɗon heblo wango noon ewa wadde en gartat tan to régie to ɓe mbiya men komin jaano humpitade saabu min nulino toon neɗɗo gollidiɗo amen yehino tawede ñalaɗe ɗe ɗum waɗi hanki aset ɗum noon en keɗoto ko addani en Ibrahima Niang. heblo ngo fecca ko pecce ɗiɗi ngam wallude eltoɓe dilloɓe e fannu goɓɓodiral wawa famde e konngol Omar Ndiaye gardiɗo fedde dilloɓe eltoɓe e fannu goɓɓodiral ɗo e Sénégal. Nous avons fait l'aspect théorique. Min mbaɗi ɗiɗɗi kala sengo jangde e ceenugol fof oɗon gandi boxe hono goɓɓe ko fannu goto taw ko womre jofoto ko hoore neɗɗo o ɓeɗo waɗoɓe trébiso rokkude goɓɓiyankoɓe ceerugal goɓɓe kala kono so yettima e koye ina wawi gañje. Fadare heblo ngo ko wallude kipmo Sénégal wawa darnude sukaɓe ngam ɓe jeeye e kawodire olympique e hitande ujunnaji ɗiɗi e 26 e biyol Omar Ndiaye. De faire le tout pour aguerrir les entraîneurs. Mbeɗe waɗa mbaw kam fof ngam wallude trébisoɓe ɓe ɓayde emin kebla fedde min gabboto koye fijo olympique hono jeux olympique holno mbatten joni ngam heblude yimɓe goɓɓiyankoɓe ɓe beele Sénégal daña galamuji kewɗi. Maximum de médailles. Assane Samb goto e tawaɗo e heblo ngo andani wonde ko ɗum nafoore tigui. Bon nder formation men heeɓi hen ko hesdi ko ganduɗa ene betti min taw men natata e nder club aji ɗi men yewtude entraîneur uji ɗi men jewtude kadi e boxeur aji ɗi ha goto foof anda technique aji ɗi men heeɓi ɗi holno ɓe gollotto e ɗiɗo technique aji ha wawa nafde kadi guila hitande ujunnaji ɗiɗi e 17 heblo ngo wayri wadde ɗum ni addi caɗele no feewi e dilloɓe e goɓɓodiral e leydi Sénégal. Ibrahima Niang, Dakar, RFI. A jarama Ibrahima Niang o haali ɗum ko aset hande nde hanki heblo ngo waɗi on kebli ko wayno walle kane yaha e 32 eltoɓe iwruɓe banggueji kewɗi e Sénégal ɗum waɗi koto Daka Konu Mountaga Diallo woni Camp Bel Air
mbiɗa yiɗi famde o arti hen ni holko woni fandare heblo ngo wayrino guila hitande ujunnaji 2017 ɗum ene ɓooyi holko waɗi guila nden ha joni hebloji mbaɗi ni mbaɗata e holko woni caɗele onon e banggue goɓɓodiral e banggue box. bon a jarama mi weltima e konngol ngol par ce que no namdiɗa kam ni meɗa amda jabtade hen mais ko adi wonde probléme amen ko ardiɓe woni rewnani hunde lawol ɗum ɗon ɓuuri sabude komin watta ko goɓɓodiral ngal ene rutti caggal par ce que so tawi ene waɗe ko ha wawa rewde lawol kono so tawi ardini hen yimɓeɓe fota rewde hunde lawol so rewani tan ko majjere tan addata ɗum ɗon noon addi men kadi e nder amen nde wonno wayrama waɗede ene watte hessindine goto fof kadi ko famno ɓuura famtude sa faami ko famɗa ko nawa ɗum e nder nokkuyel ɗi ganduɗa ene jangge goɓɓodiral sukaɓe hollite ko wiyete technique ma jillu seeɗa beela faama sa faami hollita sukaɓe so sukaɓe faami wona ɗen noon gueɗe ene adda fof wawa rendude jogo karallaji kesi saabu aduna fof ko karallaji kesi hankkadi woni e yaade goto fof kadi ko yarata fof ko ma wona ko hesdi ko noon ɗum ɗon woni komin jangganno min keɓa ɗum min yaajino ɗum e nder nokkuyel ɗi onon fedde mon nde e jewte men a wimi darnama guila hitande ujunnaji 2017 walla jeetati sappo e jeeɗiɗi e jeetati e nder muɗum an e hoorema ka goɓɓodirtunoɗo e ɗo e Sénégal eɗen mbawi wiide a wonino hoorejo a heeɓino deese e banggue goɓɓodiral an hande holno jiiruɗa goɓɓodiral ngal no yaarini e sukaɓe ɓe sabu mataw ko gartirten rayaji walla médaille uji kewani bon ko addi probléme o ko addi fof ko hondiɓe tan woni rewnata no foti rewirde ni ɗum ɗon woni probléme Sénégal par ce que min mi heeɓi wonde champion nder leydi ɗo en 2024 2004 hitande ujunnaji ɗiɗi e nayyi hitande ujunnaji ɗiɗi e nayyi mi heeɓi wonde kadi premiére boxeur mo ganduɗa kañum wiyete ko professionnel e nder leydi ndi eyyi ɗum wona hunde webde kono Allah waɗi ɗum e amen joni noon holko ɓuuri addande men caɗele an sa ƴettama fota ƴettude yimɓe ganduɗa ɓe sa ƴettima maɓe wawa darnade leydi kono a watta ɗum darta ko mbo yiɗɗa o mbo yiɗanɗa o ɗum noon addi probléme uji hay goto wawa hebde hay hunde ko nafata Sénégal ɗum noon ene jeeya hen non eywa Arouna e Mamadou Fall koye yewtere nde saabu min ko teskuya mbanmi oɗo saaha joni faya koye fijoji mawɗi adunaru Jeux olympiques Paris ene hani wadde lewru aroru ndu kono eko jiiɗen kam ala ɓi Sénégal darantoɗo Sénégal e banggue goɓɓodiral e banggue box jaafa ɗon an Arouna hol yiyande ma rawane nan wona hitande caggal ɓe mbatino ɗo henne wiyete tournoi qualification Jeux olympiques o woni tapaden to Paris 2024 to jarga tan semorno hen demnoɗo ha yeehi pati pour dañde nan benniri nde jeeye hen caggal ɗum o combat battidiɗo o hawa hen ɗum noon hollirta hol ligguey o no haaldi ni ne heddi ko heewi sukaɓe wonɓe caggal ɓen ballita kabirde de ngala ko mbiyata moyen woni fa banggue jawdi dañal ngal ala te ardinaɓe no haaldiri ni sa ƴeewi hande no boxe no waɗama relancé nano fuddito artude nder leydi hen ummito kono ay duuɓi caggal haydara yahano ɗum noon addi Sénégal rumki dañde hay man mari kadi ko potite hande ene hani yuɓɓinede mari sukaɓe ɓe ene tawe hen ene ɗumɗine hen saabu so potite goɓɓodiral ene waɗi e mataw ma wallu sukaɓe ɓe kañumenne mari ɗum kadi jeeyaka e ko addi caɗele ne jeeya hen no feewi wattiɗi wadde ɗo henne toon hoɓe jeehino e tournoi zone 2 rawane rawane wonno kañumne ɗum noon saɗa ƴeewa ɗum tan yonani zone 2 leyɗele banggue hirnage Afrique de ɗon ɗo henne ɗum noon so tawi toon tan kadda a yahani e leyɗele mawde ɗe leyɗele bande Afrique sud nan ɗo hay sinno ko Afrique mi saabu ko ɓooyani mbeɗa sikki mi nanino tournoi goto potital ene waɗeteno to Guinée ha e Mali ene ɓaɗi en keeɓi kabaru wonde Marine Camara ko ɓi Mali o heeɓi maw heb fartangue e tawede fijoji mawɗi adunaru baɗoji lewru fandu ndu to Paris
goɗɗum kadi namdal sabu en kaali haala Marine Camara mbiɗa yiɗi andude mate e fedde nde ene waɗi rewɓe sabu on gardi e délégation ko worɓe ɓolɓe jimmi hen rewɓe ɓe hoto keedi hoto accuɗon ɓe bon ene waɗi rewɓe o saaha rewɓe andi koye galleji ɗi ɓurta joɗade o saaha ɗum ɗon tan tardi mais ene waɗi rewɓe min waɗama assuré ene waɗi rewɓe ene waɗi rewɓe mate rewɓe ɓe kadi ene dilla no fewi e banggue goɓɓodiral eɓe dilla hen no fewi banggue goɓɓodiral ngal no wiruɗa ni quoi eɓe dilla hen no fewi eywa siftinde tan hande son mbaɗi ɗiɗo hebloji kadi mbiɗon ko oɗon keblana fijoji mawɗi adunaru sukaɓe hande wadde hittande ujunaji 2026 ɗo e Sénégal ɗum woni les Jeux olympiques de la jeunesse. eyyi no wiɗani nden hitande so yonti ɗum ɗon ɓuuri wonde ko saabi rendu amen ngo ha min wawa hebde hen moyen ji foɗɗi taw kadi yiɗɗo leydi ndi foof ene wawi hen darade ha sukaɓe leydi ndi wawa hebde hen wune kadi ha kala waɗo goɓɓodira no wiɗani ngol konngol ne teddi am noon kono mami haala goɓɓodira quoi waɗo goɓɓodira foof wawa wadde hebde moyen ji ɗi ganduɗa ene wawi waɗede préparation to banggal kamin abduɓe hoorejo men o mi haalnimo ɗum ma hade ma yaade ma hollam technique goto ala probléme mami holle technique mami ekkite mami holle technique ko addani men caɗele ɗe foof ko a hitande mi wata mi hono wiyete kadi en 2019 no wiyete ni ko ɗo waɗano qualification ji ɗi leydi Sénégal hay goto waɗani qualifié e sukaɓeɓe addi kadi ko woni wadde pari ko olympique Sénégal hay goto waɗani qualifié emin hebno noon matériel ɗi ganduɗa ene adda ɗo e nder leydi ndi so ndi on ɗon matériel so tawi fecconomo e club aji ɗum woni nokkeli ɗi ganduɗa ene waɗe box ɗum ko kabirɗe so tawi ɗum ɗon heeɓino nokkeli foof nawe ha e région ji ɗi e département ji nokku foof nawe goto foof ene jogui no heblorto sukaɓe muɗum kono nde wonno woni ko satti ɓe heeɓi ɓe tottani hay goto ɗum ene jeeya e caɗele ɗe ganduɗa emin gondiɗen ɗon caɗele joni noon so wiyama ndeɗo fijiɗe ene rendite e nder leydi Sénégal hay suka Sénégal naake goto oɗo saaha a wawata wiide ko oɗo jeeya e nder groupe o ɗum ɗon ndi woni hunde ganduɗa ene metti men koye nden hunde men yiiɗi darade wadde ɗum ko erangu faade e hooreɓe ɓe yoɓe keɗo nde yewtere hawnaki eɓen keɗoni min nani erangu ma Mamadou Dia Kanté a jarama eɗen mbawi wiide tan ha joni ɓaadi eɗen kaala haala fijoji e o saaha fijoji mawɗi Afrique ene mbaɗa to Cameroun fuɗɗima noon gila nogasi goo maɗi jokku ha nogasi jeegom hay toonde caɗele kewɗe teskama Mamadou Fall joni mataw en guddata haala goɓɓodiral ngal saabu eɗen jogui toɓɓe goɗɗe en payat joni e haala fukku koyngel. koto Europe payeten haaldi ko yuti euro kawodire ñalaɗe ɗiɗaɓere ɗe timmi aset hanki Allemagne Portugal e Espagne kam ɓe keeɓi toɓɓe jonɗe gam tawede kawodire jettataɓal timmode Mamadou Diongasi Ba ene artana en hen keɗoɗen e ngal guɓal A ko ngal diɗɗal Allemagne woni ko waɗi feƴƴugol ngam fijoygol jeetataɓal timmode wondude toɓɓe jeego e ngal guɓal B ko ngal diɗɗal Espagne woni ko yawtigol lefol aranol caggal heɓude toɓɓe jeego e ngal guɓal F kadi ko Portugal woni ko heɓi toɓɓe jeego kono hino woodi kadi kippuji ɓadiɗi jeetataɓal timmode wono e ngal guɓal A Suisse e ngal guɓal C Angleterre e ngal guɓal D Pays-Bas e France diɗɗal B hino mari toɓɓe 4 hay kowal e kowal feƴƴiniɓe e ngal tindodiral tataɓal koye ngal guɓal F woni hay fus waɗaka sabu diɗɗe ɗen 4 noon Belgique Roumanie Slovaquie Ukraine mo be hino mari toɓɓe 3 ko ɗum waɗi ɗe tindodire tamme fuɗotoɗe hande hino himmani kippuji ɗin fuu ngam yewtugol ngol lefol aranol hande ko diɗɗal Lewandowski ngal pet Pologne woni ko yalti few e ngal kawrital euro kono diɗɗal Hongrie ngal kadi hino seɓiti fota Mamadou Diongasi Ba a jarama wi guɓal F ngal kam hay fus waɗaka toon ndaw ko jalni Allemagne Portugal Espagne kañumen kolli jamaragal sagatagal kono toon won diɗɗal gongal Angleterre
Alou Seyni Tall naanene haala majjum o wi ɓe tinnaki ko adi mbeɗe ara e moɗon Mamadou Fall mbeɗe yiiɗi garana min e euro o an holno jiiruɗa kawodire ñalaɗe ɗiɗaɓere ɗe ɗi timmi. Jiirumi ɗum ko so en ƴeewi taw ko fati e batte kippuji tati limaɗi joni joni ɗi boɗo sabbino ɗum hen no feewi saabu ɗum saɗa siftora no feewi limino hollide wonde Allemagne min ko kañumen goni favori am ardiɓe e oɗo euro wadde sa ƴeewi Allemagne Portugal et Espagne koɓe mbaɗi ko ɓe kolliti darde bande fayida e oɗo euro ene faɗano hen France kadi ene faɗano no feewi pono ɓuura sikku France addani ɗum caɗele ko Mbappé mataw ko ɗum jeyanoka e plan ji mabɓe kamɓe yidde mabɓe wonno Mbappé fija fetta ɗum kono o barmi ɗum noon saabu ɗum ina sabono hande ɗo Allemagne Portugal e Espagne tolni ɗo France ina fonno tolnat ɗon saabu ɗum sa ƴeewi pettal mabɓe bal gadanigal kamɓe dañno wune ɗiɗaɓal ngol kamɓe ɓeɓe ganduɗa kañumen goni Pays-Bas naɓe woni Hollande kamɓe potti ɗon noon saabi ha ɗo joni kamɓe mabɓat kadi kono mboɗo sikkuno France ina ɓurno sabbede e ɗiɗo ñalemaji ɗiɗi ko fate batte euro kono noon ha joni a heddi taw an Mamadou Fall hunde nde ene jiiɓi e banggue France saabu alhaali Mbappé kamɓe ni eɓe jogui kawdiral talata paaɗo ɗo hakkude mabɓe e Pologne hawnaki ma ɓilto ɗon aɗa ɗamini mataw hay sinno Mbappé fettani mataw ni Mbappé ma fetto han kadi no maɓe ɓilto min ko ɗum cikkumi maɓe ɓilto maɓe jawto kono noon noɓe pettirta bal ni saabu ɗum en jii nde Mbappé wonno hen nde no pettirta bal ni e nde Mbappé ala hen nde kadi won ko jiiɗen ko ganduɗa ene usti hen no feewi ɗum ɗon noon est ce que ɗum hollitta ko wonde ko France so tawi Mbappé ala hen ɓe mbawata wadde walla mbawata hollide koye mabɓe ɗum ɗon ko caɗele saabu ɗum so wiyama kippu ko 101 neɗɗo gonta e nder terrain kono noon so tawi yiyama wonde so goto ala hen tan walla so goto yalti hen tan heddiɓe dañata ko caɗele ɗon noon kadi mboɗa andi ɓe poti ko ƴewtide koye mabɓe no feewi anne Arouna mate aɗa ɗaminino France jeeye e tato ɓe ganduɗa kam guila e ñalaɗe ɗiɗaɓere ɗe ɓe jeehi ɓe keɓat fartangue tawede jeetatapal timmal holno jiruɗa kawdire ñalaɗe ɗiɗaɓere aɗani to ɓennayi ɓe dañide ene wawi jaggeni ni ɓe penni haɓe gayni maɓe jeeyi eɓe pawi koyngal mabɓe gotal koyngal e genna walla yeehi han kadi ɓe mbawa joɗade hay soɓe garda ɓe ƴetti goho walla ɗiɗi taw ko wiyete meilleur troisiéme o no wawi yaade foof nayeɓe maɓe jeeyi hen saabu ɓe dañi toɓɓe nayyi heddi tan sikki France kañum woni ɗiɗaɓo e groupe kamɓe goni ɗiɗaɓo kono hay sinnoɓe piyama Pologne liɓiɓe ne hatta maɓe pennu e wiyete 8e de finale o ɗum noon hollirta tan wondoɓe daari aɗa andi noon koɓe Mbappé ha arani o ko ɓurnandiɓe ne heewi saabu saɗa siftina wonde ɓe mbaɗi kawgeji yeetati te Mbappé ketawa guila ari équipe Français ha joni laabi yeetati eɓe kawdire so arani yeetati ɗin noon foof ɓe meeɗa hawde so ɓe piya tan ɓe poolet tan walla ɓe moni fof fote ɗum noon no wawi yiyede kamɓe ko Mbappé woni ɗum ɗo mabɓe kañum kañum jogui foof aɗa match mabɓe groupe o noon weebani saabu yimɓe cikkunoɓe ɓe garɓe piya yimɓe fof ɓe yenna kono aɓe gonde équipe baɗo no Pays-Bas ni leydi mawde banggue football e pettugol ngol ɗum noon wona hono weeɓa kono han maɓe mbawi pennude kamɓe ɓe tawoya Espagne ɓe tawoya Portugal e mboɗo sikki Allemagne e woɗɓe dan ɗon haadi mboɗo sikki ɓen foof ma équipe aji mawɗiɗi foof ham mboɗo sikki ma pennu par ce que sa ƴeewi kawgol ngol no darori ni nogas e nayoɓe 17 ɓe pennat ɗum noon wona hono liɓte équipe aji mawɗi foof kamɓe fof jogori pennude goto mawɗo tan yani pour tolniroden ɗo woni Portugal Pologne tan woni jam Portugal kay yeehi eywa Mamadou Diaba mi an mbiɗa wiya Diaba Kanté an mbaɗa aɗa yeewa euro mbaɗa aɗa yeewa euro mbeɗa yeeɓa hen seeɗa par ce que minen kadi komi amateur e banggal football fettogol koyngal no wirete ni fukko koynguel fukko koynguel hol hen woni diɗɗal maɗa holmo jiganta bon jigganal min ko Espagne ko Espagne an kay wadde diɗɗal ma yaltiɗo gonɗa ɗo non misal holko a yimam Espagne par ce que mbeɗa andi kamɓe ɓe watta foot
par ce que soɓe no jowa toujours koye lawol tan ɓe fota ko watta ko Ewa. France noon ene wawi hen yaltoyde eyyi mais wona ko weɓata wona ko min de mbeɗe ɗamini kala ne Mbappé arti kam yahoɓe inchallah to Allah jaɓi ene wawi wonde ewa humbiɗɗe tan alet hande nde ne kawdiri ɗiɗi ene kaani wadde ɗum woni Suisse Allemagne e Écosse Hongrie Allemagne noon woni diɗɗal jaɓɓingal kawguel ngel eɗen mbawi wiide mbiɗa sikki kawdiral ngal ko yamɗe 19 kanƴe ɗiɗi foof mbaddata yamde goto e o saaha kam eɗen mbawi wiide Suisse ene yaare toɓe nayyi soɓe kawama ɓe jooɗoto amma ɓe jottako no yawiri tan ɓe jooɗoto amma ɓe jottako kamɓe jarete ko toɓɓe nayyi ma kamɓe maɓe no talnori ni tan kala dañjo toɓɓe nayyi ma eywa ɓe dañani haydara dañɓe tati e kos kam koyngal mum gotal nana boowal hay no wawi ni wore timmitowo ɓe wonata ɗo toɓɓe tati timmita ɗum noon wonta e groupe aji ɗi ganduɗa hankkadi won dañɓe nayyi ha gaynide dañɓe toɓɓe nayyi fayi dow hanko ɓen fof pennat eywa ha joni en keddoto e haala fukko koyngel kono en payat Amérique saabu Copa America fuɗɗima guila aljuma Argentine e Canada pettiɗi ko Argentine noon hawi loggi ɗiɗi Pérou Chili kamɓe koko teldi kowal ene mbawi wiide ɓolum Équateur e Venezuela kañumen ne kawdiri Venezuela hawi mbeɗe sikki loggi ɗiɗi e mere e gotel ewa min fooɗi ɗon wadde walla min fuuji Mexique Jamaïque kañumen ne kawdiri Mexique hawi loggol gotol e mere kawdiri ñalaɗe arane ɗe wayani kono hono ɗe ñalaɗe arane o heewino loggi nane ɗo henne Allemagne hawi Écosse en kaali ɗum ɗo ñanden wonde kamɓe maɓɓe ko hen ɓuuri tidde woni ko Copa o ɓuuri tidde banggue physique o doole o ne heewi hen no feewi gañodiral ngal e to henne ɓuuri hewde pettugol ngol ko wiyete spectacle e qualité football o to ɓuuri hewde ga ɓurɓe warewe ga goni Messi en nan ga Vinicius en way noon kono soɓe kawri leyɗe ne mbaadi ni wata wona haare Badar ni kala ɗo ɓe kawri toon ko leyɗeɗe ɗe fof mbawi fittude bal somi faami ko jiɗɗa wiide kom États-Unis e Bolivie ma kawdir hande e yamɗe nogas e ɗiɗi kamɓe noon kawdire maɓɓe ɗe ko pecce jamma mbaɗa Uruguay e Panama kañumenne ma kawdir e yamɗe goo e jamma janggo Colombie e Paraguay ma kawdir toon ko fuɗɗi ko eɗen mbawi wiide diɗɗal Messi ngal Argentine ewa kamɓe de ɓe tinni heddi noon diɗɗal Alhousseni Ba omo wondi e Vinicius Junior en kaalino haala majjum mi hokkat tan mataw Mamadou Fall garta hen holno jiiruɗa kawdire baɗɗe toon to Copa America o eyyi toon kadi mi sikku ko jiiɗen ko noon foti yarude saabu ɗum eɗen gandi Argentine ina sabba no feewi e oɗo Copa America ɗum saabi noon ɓe kolliti koye mabɓe e fiyande fijo mabɓe gaɗanigol ngol kono noon no ɓurɓe faɗirde hen no feewi taw ɓen pijani taw woni Brésil wadde ƴeewen tan wonde hakkude en tout cas no Haruna wini mi sikku ko ɓuri faɗede e oɗo Copa America mi anda noon ko holnden ɓe pottata woni hakkude Argentine e Brésil hawnaki ma sabu ɗum ɗon sabu ɗum ko pette ɗiɗi wonta ɗon hakkude leyɗele ɗiɗɗe e hakkude Vinicius kadi e omo ganda kañum woni wallay yo Allah wat Messi heɓa wune kadi sabu ɗo tolni Aruna elle ana ayiɗa nande ɗum ɗon noon ani Argentine woni équipe ma ni ala mo ñingat min équipe kam ko France ñingantumi no mbawiɓe kawroya kono hedde so heddima pette ɗiɗi walla final toon wawde hawroyde Brésil e Argentine am toon tan paɗa eɗen jogino kabaruji goɗɗi ko fati e fukku koyngel saabu ɗo e Afrique kawguel kan haalama CAF fedde toppitinde ballon e Afrique andi ɗi wonde ñalaɗe jawtuɗe ɗe kano hannone wadde lewru jeeɗeɗo ɓuuro hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi to Maroc destinama ha lewru 11 ɓuuro hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi ɗum noon wona ngol woni aranol kene destine waɗino e to Cameroun hay to Côte d'Ivoire
ma en gartu hen e jewte men paadi sabu ko heddi hen ko heewani humpidde tan en kaali ɗum Moussa Oumar Bari haali ɗum e kabaruji men wonni fettoɓe bal to Maline kañumen ene jogui caɗele kewɗe ɓe mbini hawnaki ɓe tawetaki qualification kanɗe wadde jeenayo ɓuuru aroro tedduɓe gasi ha laaɓi ko ɗum gaddunoɗen e yewtere men min jetti on heɗugol mon lobbol min jetti hoɓɓe men Mamadou Dia Kanté min jetti Mamadou Fall kañum e Arouna Deme on jarama